Bonjour le téléspectateur Diamant TV, c'est votre émission Mix de Sport. Aujourd'hui, on est là avec notre champion, champion d'Afrique, champion du Sénégal, une spéciale, le réalisateur. Merci. Après, je vous passe les invités aujourd'hui. Mamadou Tassirou Ba, de notre frère, une jeune Guinéenne qui réside à Dakar en ce moment. Donc, je vous prie de vous présenter Mamadou Tassirou Ba. Salam alaikum, c'est Mohamed Tafsir Ba, international boxeur sénégalais d'origine guinéenne. Donc, je vous remercie pour l'invitation, Diamant TV. Merci beaucoup. Ça va, hiɗa e jam? Jam tun, alhamdulillah. Haray ko émission men keso. Hay. Wonɗo Diamant TV, Mix de Sport. Mo fof woni e ndaarde en ce moment. Imo waɗi number one surtout. Ay, merci beaucoup. Donc, c'est Mohamed Tafsir Ba, international boxeur sénégalais d'origine guinéenne. Donc, pratiquement, je pratique quatre différents sports de combat, comme le MMA, le kickboxing et la boxe sanda, et le boxe anglaise aussi. Tafsir, ɗa waawi min haalande pulaar jooni, mais fuu no min faamira hara jooni na français o walla wolof on kadi, c'est mieux. Jooni ko min Mamadou Tafsir Ba, combattant sénégalais d'origine guinéen. Mi waɗay pratique quatre différents sports. Mo anndanɗaa hoore ma, goɗɗo on ko boxe sanda innete, oya boxe anglaise, goɗɗo goo kadi no toon kickboxing e MMA. Jooni ko ɗin sport de combat ji ɗon mi woni waɗde. E jooni, ɗa waawi min sifanaade jooni ko honto e ka men ɗo woni? Ok, donc Sénégal mi heɓa, mais mawɓe am ɓen ko Guinée iwi, Pita, Timbi Tundi, mais min ko Sénégal ga mi heɓa, ga mi janɗi, mais souvent mi yahay ko men quoi. E jooni a waɗi choisir jooni e wongol ka équipe nationale du Sénégal. Sénégal on, hara na wonɗo Guinée on, ko fii jooni non, ko fii on, miɗo faalaa anndude ɗum ɗon seeɗa. Eyi, o anndi ko ga mi heɓa, ga mi janɗiri, ko kaydi ga kadi mi jogiti jooni, forcément ko ga mi doit waɗde représentugol. Mais inchallah, jour ji ɗi aroyi ɗo, ma mois ji ɗi aroyi ɗo, mi yahoya e Guinée, mi moƴƴina kaydi toon, mi ndaara si mi waaway représentude kadi ko men. Hara mi heɓay double nationalité quoi. Ok, merci. Jooni mi faala haalnan parcours ji ma ɗi. Ok, donc boxe on ilan fuɗɗi ɗum e 2017. Donc depuis 2017 ilan waɗde pratique sport de combat on, boxe sanda mi fuɗɗori. Donc mi participe championnat du Sénégal en 2018, mi ƴetti mo. Mi participe 2019 kadi mi ƴetti mo. E 2021 kañum e 2022. Après mi fuɗɗi kadi boxe anglaise on e 2021. Min waɗi championnat du Sénégal on, min ƴetti mo. Après min yehi ko championnat d'Afrique 2022 et 2023. Allah waɗi kadi ɗon kadi mi gagni. Donc je suis actuel champion d'Afrique zone 2, deux fois champion d'Afrique et quatre fois champion du Sénégal de boxe sanda consécutif. E encore, no woodi encore kadi mi ɓurtama landaade kay, parce que toujours mo woni champion d'Afrique, en même temps ko champion du monde o doit ɗaɓɓitude. Eyi, ko ɗum dey doit. Si a préparanike signugol contrat ji ɗi fii champion du monde. Eyi, himen e mun ni, himen e mun. Normalement, dans 2 mois, himen préparanaade fii championnat du monde kickboxing waɗooɗi Turquie. E mois artoyo ɗon kadi min mari combat professionnel goo heɓoowo en Afrique du Sud kadi. Non fof min waɗde préparé. Ok, c'est bon. E kadi mi faala piiji tan, façon sport, ya sifano men ko honɗum woni sport. Parce que sport on, na ko en ar tun wowlen fii victoire ji ɗin e piiji ɗi anndanɗaa hoore ma, bus no anndi sport, sport ko sport. Mais ko il faut annda ko honɗum woni e nder sport on. Ko honno kay, parce que jeunesse on kadi, ko il faut ɓe annda ko honɗum on sport men, ko honɗum on ɗon kay signifie, ko honɗum heɓata e makko. Ko honɗum kadi goɗɗo kay heɓata e makko. Eyi, jooni sport de combat on fof fayda ko même famille. Juste no woodi technique ji goo no toon e règlement ji ɗi bokka. Exemple, boxe anglaise on, ɗum ɗon ko juɗɗen tun. Kickboxing, ɗum ɗon ko juɗɗen e koyɗen. MMA on ko fof no woodi juuɗe, no woodi koyɗe, no woodi liɓindirgol, saisie, technique ji bus no toon. Jooni no woodi différence quoi, ko fifa piro, mais piro wonduɗo e règle, no woodi ko duwaɗa respectude e ko a duwaaka respectude, e point ji ɗi ko ɗaɓɓata fii gañagol. Donc ɗum quoi. On sport de combat. Mawɓe ma ɓen kay no, ko honno wiɗa e maɓɓe? Ah, mawɓe am ɓen kay, ilan weltanii ɓe moƴƴa noon, ilan weltanii ɓe moƴƴa noon. Ilan tori kadi yo ɓe ɓurtana lan duwanaade ɓa fayda ko ko moni waɗde fof ko fii maɓɓe. Inchallah, si mi waɗi réussir e mum, ko kamɓe mi hattoto nafude ɓa, ko kamɓe woni mawɓe am ɓen. Ɓe yiɗi ko mi watta kon, hiɓe wallitaade lan e mum, hiɓe toranaade lan moƴƴa noon. Mais yo ɓe ɓuydu toraade ren ba ko Allah o lanɗo on hokkata, o hokka en quoi. Ko ɗum non tawni. Jooni kay, ko honɗum kay wowlata kay fii jeunesse on? Parce que no woodi jeunesse on, a yii environnement mo wonɗen ɗo, endroit mo wonɗen o. Eyi. Ɗo ko lieu d'entraînement. Jooni noon, jeunesse on kay no faala waɗde entraînement. Ko honno ɓe waɗata haa ɓe heɓa accès, no heɓirɗa accès e entraînement sport mo wonɗa e waɗde on? Donc, min ko mi innata jeunesse on, avant yo ɓe fuɗɗo taw, yo ɓe yiɗu ko ɓe watta kon. Ɓe annda ko fii honɗum kadi ɓe woni waɗande. Ɓaa so a inni aray tun waɗa sport, ara hiɗa sport on, annda ko fii honɗum wonɗa waɗande, a heɓata motivation fii waɗgol. Donc, premièrement, a doit hiɗugol taw sport on, annda hino moƴƴi e ɓanndu ma ndun, hino moƴƴi kadi fii santé mentale ma on. Donc, so a anndi ɗum ɗon, woni première étape. Deuxième étape on, annda ko fii honɗum wonɗa waɗande sport on. Si ko fii heɓugol muscle, ou bien ko fii passe-temps, ou bien ko fii carrière, ou bien ko fii ya heɓu une bonne santé. Donc, ɗum ɗon fof, so a joyti ɗum ɗon, a heɓay motivation fii waɗgol sport on. Parce que a yahata labitaane haa médecin inna ma ya arrêtu sport. Ko contraire on o innata ma ko ya waɗu sport, ɓay no moƴƴi ko santé. Donc, ilan conseil ɓe, yo ɓe waɗu sport, même si c'est pas pour leur carrière, mais fii ɓanndu maɓɓe ndun quoi, ɓa no moƴƴi e ɓanndu, no moƴƴi kadi e piiji goo bus no ton. Ok, te kadi, laawol ɗimmol ngol, parce que hiɗa anndi enen mawɓe men ɓen, eyi, ɓe jaɓata waɗen sport. So ɓe inni e waɗu sport, ɓe adday, ɓe imagina e piiji bus, ɓe anndanɗa hoore ma, ɓe na on tigi helay, on tigi nawnay, on tigi heɓay ɗum, ɗum ɗo heɓay ɗum. Eyi. Jooni noon, so a yaltaari, annduɗa ko honɗum woni sport on, a heɓata kadi niveau goo fii no wallira kay ɗimmooɓe ma ɓe. Eyi, ko noon, ko goonga, ko goonga dey. Mawɓe men ɓen enen, Allah wallaali en ɓe anndi sport on law. Ko gaani nga woɓɓe e mum anndi fii mum. Jooni ko an faalaa ɗon, ko an hollata mawɓe ma ɓen hiɗa faalaa ɗum ɗo, ko fii ɗum ɗo wonɗa waɗande sport on. Parce que sport no moƴƴi e ɓanndu, a waawi waɗgol carrière e mum. Parce que sport on na sport de combat tun woodi, ballon no woodi, basket no woodi, rouleur no woodi, gymnastique no woodi. Donc, kala ko wonɗa e waɗde mum, ko ya hollu mawɓe ma ɓen hiɗa hiɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo no moƴƴi e ɓanndu, wona fii puyɗugol, wona fii bonnugol hoore ma. No moƴƴi e ɓanndu, a waawi waɗgol carrière mum, parce que exemple, so a woni athlète professionnel, a waawi heɓugol mbuuɗi bus e mum, holtina mawɓe ma ɓen e famille ma on fof e mum. Donc, sport no moƴƴi, ha, ko an hollata mawɓe ma ɓen, ko ɗum ɗo wonɗa waɗde hino moƴƴi, na fii puyɗugol wonɗa waɗande quoi. Faaminaaɓe ko honɗum woni sport on, anndinaaɓe ara suuɗaali ɓe hay fuu e mum. Ok. Eyi. E kadi anndi fii ka entraînement, ko wano jour je honde waɗata sport ma on, walla ko honto e honto lieu hombo wonɗa e waɗde sport ma on? Donc, pratiquement, min, mi heɓi chance e accès bus e salle ji goo. Jooni mi entraînoto lundi haa samedi. Donc, lundi haa samedi la entraînade matin, midi, soir. Donc, matin on ko place ji men yahata, men waɗa physique et renforcement musculaire. Après midi on men yaha ko salle, men waɗa technique, théorie et pratique fof. Kiikiiɗe on men waɗa entraînement dur comme lappugol sac de frappe, ma ɗum waɗa sparring. Sparring woni contact quoi, an e goɗɗo waɗon piiro, mais avec technique quoi, ara on barmindiraali jooni. Ɗum men woni waɗde quoi, ɗum woni planning an on min. E lan mari accès kadi e salle ji bus ɓa ko e équipe nationale on mi woni. Mais hay mo wona équipe nationale o waawi waɗgol inscrire e salle goo, entraîno e programme ji maɓɓe ɗin. Ok. Eyi. Donc, haray kay ɗa waawi en wowlande Wolof, parce que eɗa anndi ko leydi Sénégal mi wonde. Eyi. Émission men on ko Jama TV. Eyi. Donc, il faut kay remercier kay Jama TV on. Ɗum ɗon noon ko après. Eyi. Jooni ɗa waawi men haalande bi fuɗɗiɗa entraînement on. Eyi. Ko médaille jelu heɓuɗa, ko défaite jelu heɓuɗa? Ok. Donc, pour le moment, mi waɗi taw 38 combats dans les différents sports que je fais, comme kickboxing bi, boxe anglaise bi, MMA bi ak boxe sanda bi. Donc, en tout, j'ai 38 combats, 36 victoires et deux défaites pour le moment. Eyi. Jooni ɗum ɗon fof no médaille ji ɗi wonɗa e gagnade, no mari récompense walla? Récompense. Ko fuɗɗorde ari mara récompense non, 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 ɓa ari ko fii plaisir on e fii pays o men wonno gollande. Mais jooni ɓe acciti noppi e mum, hiɓe wallude men seeɗa seeɗa. Ɗuuɗa noon haa ni ni tawo, mais hiɓe wakkilaade e côté maɓɓe on, kamɓe ministère on e gouvernement on. Mais combat professionnel ji ɗin, ɗin ɗon ka yoɓeteeɗe bokka kañum ma e championnat. Ba no woodi différence. Championnat ko pays par pays, mais combat professionnel ko an athlète on tigi concerné quoi. Donc ɗum ɗon ka yoɓeteeɗo feere, compétira après yoɓeɗa. Ok, jooni vraiment mi nani yewtere ma nden fof. A weltanaama. Merci beaucoup. Parce que fii honɗum émission men on ɗo ko fii fow. Émission men on ko fii jeunesse on. Émission men on ko fii hollugol mawɓe men ɓen fof no waawi wonde. Émission men on, parce que toujours enen Pullo Fuuta, ko wiyeten Pullo Fuuta kon, hiɗen mari niveau, hiɗen wakkili, hiɗen mari hakkille. Jooni noon mawɓe men ɓen alaa e okkude en courage fii no waɗiren ɗum ɗon fof. Jooni noon ko en yew ka ley koyɗe maɓɓe, toroɗen ɓe, jeejen ɓe, ɓe autorise en, ɓe du'ano en, fii no en wano an ɗo jooni ni hannde. Alhamdulillah, a woni champion du Sénégal, a jooni a woni champion d'Afrique, a yahude kay jooni fii wongol champion du monde. Jooni ɗum ɗo fof ko du'a mawɓe. Jooni noon si a wakkili kadi ɗimmo e ma ɓen kay wakkili kay à travers ɗon kay aray, c'est très important. Eyi. Jooni noon haray ko honno wiyata kay on bannge ɗo? Donc fayda a woli fof, alaa ko ɓurtata ɓeydude ɗon sina wala. Sport on no waawi wonde golle ma, wano no wonirta menuisier ma mécanicien ma goɗɗum goo. A waawi gollude e mum. Parce que sa mara chance wongol athlète, hiɗa mari chance wongol coach. Donc comme no innirɗa noon, mawɓe men ɓen annda sport moƴƴa. Ko wonɗen ɗon an sport on ɗumanaaki moƴƴa, te fulɓe ɓen no mari talent ha ɓa sa ndaari fayda à travers le monde entier. Presque wonɓe au top niveau ɓen fof sa ndaari ko africain ɓe, mais la plupart fayda ko Pullo Fuuta ɓe. Donc comme min ni hannde Sénégal mi woni, Sénégalais ɓe ɓen fof e 86 kilos mi woni hooreeɓe maɓɓe, Télécom Guinéen jo. Donc ko en tori mawɓe men ɓe yo du'ano en, état men on kadi immo e men, wallito en, waawen représentude ara koko jeyaɗen ɗon tigi, tigi, tigi. Ɗum mi torato quoi. Ɗum toon tun ɓeyta en. Jooni émission men Mix de Sport on, ka Jama TV. Donc, téléspectateur ɓe men fof. Donc avant tout, je remercie Jama TV e invitation on, mi weltike moƴƴano. Bah, c'est grâce à vous que je suis là aujourd'hui, donc je vous remercie infiniment. Et j'espère revenir ici bientôt. En tout cas, c'est une très bonne émission et j'espère que ça va continuer, Inch'Allah. En tout cas, bon courage et comment faire, ko honno jooni heɓirta ɓe, ko honno jooni ɓe heɓirta accès fii no ɓe waɗira ɗum ɗo, ɓe faala ɗum ɗo kay. Donc, jeunesse wonɓe Sénégal ɓen ga, fii yo ɓe heɓu accès e salleji ɗin metta fii. Jooni salleji bus no woodi hella Dakar ga. Donc salle mo ɓe yehi wo ɓe randi renseignement, ɓe heɓay renseignement ji ɗin, ɓe waɗa inscription, après ɓe fuɗɗo entraînement maɓɓe on. Non woni. Ok, Tafsir Ba. Vraiment, a weltanaama. Merci beaucoup. Mi weltike kay temps mo ƴettuɗa on fii argol ɗo salmina men. Eyi, ko en gootum. E yewtida kay e Jama TV e téléspectateur o ɓen. Donc xam naa miɗo anndi huunde fof huunde ko yeeso ɓurta welde. Maa ngi tudd Mohamed Tafsir Ba, international boxeur sénégalais d'origine guinéen. Donc, actuellement, je suis quatre fois champion du Sénégal consécutif de boxe sanda et double champion d'Afrique, zone 2. Et ñoo ngi waajal, comme ni nga koy waxee, championnat du monde yi, di ñaan Yàlla may ñu ndam, Inch'Allah. Si, si. Mais dama bëgg léegi nga wax ma jaar-jaar, foo jaaree ba yegg si fii, ak sa trophée yi nga ci am, ak sa melokaan, noo koy jàngatee, walla sa dund noo koy jàngatee? Eyi, jaar-jaar bi yombul woon moom, yombul woon to. Parce que sport de combat yi, maa ngi koy commencé en 2017 avec le Krav Maga laa commencé. Après, si laa si nekk def benn formation bu 6 mois. Ba ma génnee foofu nag, dem lancé wu si Kung Fu. Kung Fu nag da am benn discipline bu si nekk bu ñuy wax boxe sanda, combat la. Combat bu am ay règles, donc si laa si lancé wu, ma compétir championnat du Sénégal yi. Yàlla def ma am si ndam. Après, fa laa jaar bëgg sport bi, gis ni carrément am naa place ci sport bi nii, pourquoi pas ma def ko sama passion, sama liggéey. Donc, si laa si commencé dem di compétir ba Yàlla may ma ma def nekk champion du Sénégal quatre fois consécutif en boxe sanda. Après, ma jéem ko mixé tamit ak yeneen discipline de combat comme boxe anglaise bi, MMA bi, kickboxing aussi. Donc, damay pratiquer quatre différents sports de combat yooyu noonu yëpp. Donc, Yàlla def ma nekk champion d'Afrique de boxe anglaise, zone 2, 2022 ak 2023 yëpp. Nekk aussi combattant professionnel de kickboxing ak MMA. Donc ñoo ngi siy yëngu bu baax, am na ay combat yu bëri yu ñu jot a defagum. Yeneen yaa ngi ñëw tamit, incha Allah. Ok, léegi dem ak Jami ci ñu wàllu parents yi, nga wax ñu ak sa waajur yi, nooy dundee ak ñoom ak sa situation ins bi nii. Actuellement moom, man kese maay dund fii parce que voilà, fii laa juddoo, fii laa yoroo, màggee fii, mais samay waajur ñoo ngi jóge Guinée. Donc voilà, wax naa leen lu may def, xam nañ sama liggéey, ñoo ngi ma si ñaanal, di ma si jàppale. Te maa ngi leen di ñaan ñu continuer di ma ñaanal, ndaxte yoon bi gudd na te yeggaguñu fu ñu bëgg a jëm. Donc voilà quoi, tout le temps nag damay dem di leen rendre visite Guinée, mais voilà, fii laa basé wu, donc fii laa nekk di liggéey, fii laa nekk di def sama carrière quoi. Ouais. Ok, léegi loolu la, ñun lay ñaanal. Amiin. Nga am ci ay ndam yu bëri bëri. Amiin. Ak ay médailles, nga siggil ñu. Incha Allah. Émission bi tamit, loo ci wax ci ñu émission Mix des Sports bi? Donc émission bi moom, macha Allah la ma leen di wax, macha Allah, parce que voilà, lii mooy tax ñeneen ñu xamul sport de combat bi découvrir ko, ndaxte ñu bëri dañuy dégg boxe, boxe rek, foo ne affaire de xeex la wala leneen. Effectivement xeex la, mais xeex bu ànd ak ay règlement. Donc émission yii nii ñooy tax ñu mën a expliquer lan mooy vraiment sport de combat bi ak yeneen. Donc émission bi am na solo trop. Di rafetlu aussi si invitation bi, parce que voilà, sans invitation bi du ma fi nekk di expliquer. Donc merci beaucoup pour l'invitation et j'espère que ça va continuer et j'espère aussi que je vais revenir bientôt, incha Allah. Ouais. Ok, merci Tafsir Ba. Merci beaucoup. Félicitations et bon courage et bonne continuation. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax si notre émission Mix des Sports si Diamant TV.